السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي سهلابي دنتال دين تي في وسلمين دي غوتو كلا مودون جورا دي غوتو كلا مودون بسما دي فوف ان ko woni hen suka e mawɗo debbo e gorko goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen hande noon koɗo galle meɗen ko bambaɗo meɗen tedduɗo meɗen korsuɗo meɗen jinnaɗo meɗen omo jeeya to wiyete Hayra Law mo ala addi hande e galle he garannoɗo ɗo e galle he guila e gurdam jinnaɗo korsinɗo galle o wallahi goɗɗo jiɗɗo galle o kay teddinɗo galle o addaram ɗo ko korsa e yidde omo wiye Ceerno Hammadi Mete Dia wuro men Hayra Law woni en kaɓorɗo de noon ko musidɗo men giɗo men saabu Allah biyeteɗo Abdoul Aziz mo yette Xumma wadde min ɗo ko koɗɗo men salmina bandiraɓe meɗen on saaha gaccitemo hoddudu hoɗon en ha beltoɗen hono ko ɗum woni gollal ngal meccal ngal waɗa hen bawde makko inchallahu taala eyyi ko noon de hono no yaali yiini ceerno Yaya tigi rigui ceerno wiyete Coli joni joni hande jomiraɗo nanimi wuuro ngo gari ɗo noon salmindeemo kadi e juurademo joni no wimi o yiiɗi jaru walla silli Ceerno Hammadi so nanma ko jaru no mbiyatamin ɗum woni Boubou Arlo Gala nanma kolle gala kolto ngurori ñamani gaje gala yaani wato wi inna wawa nalede haala o wi jaɓiri wonki ki dumi kasa mbeɗami finane goɗo keno non wino ko wawde ndi albarka yidde albarka dokke ɗe albarka teddungal ngal albarka fayida mawɗo o albarka yidde mawɗo nde
ani malamin ليش أدور ميدي يتفق نتي هاي الله ما شاء الله. goɗɗo no wiyete malamin ko addi ko addi waɗi ha wiya malamin ko jaarimi jeeyi ɗo ndeysan hankali mala jarama selli e jokku ha ɓooya wala min leyɓe goɗɗi min wiya kadi min keɗa min bakkinoro hen anon tan salminde gallo kala e juurade hankadi hiiri mi ñaago Allah yo Allah juuri mbaw kam jokku sawdu